musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo mawnde tati mbooy hitande ujunaje nogase tati ɓataake men wasiyyo carika rendo kala ñande aljuma eɗen kewi wasiyade koye men e siftinde koye men nde tawno neɗɗo ko jejji ɓoli jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ene renda sunare e dendagal bandiraɓe koreji ndulumajinaɓe kala jaltugol aduna mami men tani men jaati men woni mama Kumba an jaltuɗo no hanki to Dakar bireteɗo be tawi hande o ɗo cuuɗi meɗen ndulmaji dembe ɗo eɗen nelda duwaw mamen Abdullaahi Saar kame dendagal miñu men e mawnu men kala kanko mami men Kumba an tani men jaati men nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ceerno Abou Saar ɓuuri andirede Keccel Saar nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ene nelda duwaw dendagal ɓesgu melganaɓe kala ene nelda duwaw dendagal heblo sukaɓe Afrique kala ɗum ko caggal jaltugol aduna hanki caggal juulal tisubar biyeteɗo Demba Dieynaba Diallo gonannoɗo toon to Angleterre gartunoɗo e foftorde mum toon to leydi Mali to Melga ko ɗon hawre jomum jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelda duwaw dendagal melganaɓe kala e dendagal ɓesgu makko kala en nelda duwaw kadi dendagal heblo sukaɓe Afrique kala nde tawno kanko wonno gardinoɗo cetal heblo sukaɓe Afrique sengo Angleterre woni UK nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna illiyina kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala nde tawno duwanade mayɗo ko duwanade hoore mum sa duwanima o jaltuɗo aduna ko duwanade hoorema nde tawno anine ko ɗon paaɗa eɗen garta seeɗa e actualité ji hade men arde yewtere men buuɗal yurmede no kewɗen wadde laamu leydi Sénégal ƴettino pellital gila e mayirɗe hitande 2022 ustude kasdi e nder leydi ndi ngam teskede kasdi ene seeri no feewi coggu mum e nder leydi ndi to banggue luwas ngal kuulal lawɗinama hanki walla mbiyen hecci hanki goo nduɗo hen lewru mars 2023 15% 10% kayitol coggu kala ko joɓata luwas ko foti ustade hen ko ene windi hen so ujunnaje ɗiɗi joɓata mbattata yobde ko ujunere e temedde jeeɗiɗi temedde tati ɗe kam ma wonɗo heedanma so ujunnaje nogas joɓata ma wattu yobde sappo e jeeɗiɗi ujunere ujunnaje tati ɗe ma soren hay soko sak maaro walla bidon nebam ngam teskede hande o luwas e nder leydi Sénégal jeytama e gueɗe ɓurɗe serde e nder leydi ndi Sénégal ɗum jeeyi sababu noon laamu ngu ƴetti peeje ustude wallude ɓiɓɓe leydi ndi
hande onon ɗaccal buduk badak mangal ene jogori wonde hakkunde ɓen jomen galleji e ɓen yoɓe luwas ene teska kam ma pooɗi e ndure mawɗo fuɗɗo wadde hen caggal woni hen agence uji jogiiɓe to banggue luwas wiiɓe wonde ha hande ɗin kayitaji jettaki ɗumen ene mbiya noon wonande ɓen yoɓaɓe luwas waloɓe joɓaɓe ɓen ne mbawi taw hankadi ni oɗo saaha naati hen yoɓoɓe mbaala ɓe ɓeɗo henna ene wayno puɗɗima gila goo so tawi noon ko waloɓe gayna yoɓa ene gasa joɓata ko février so tawi marché maayi ene gasa ɓen fuɗɗo ustade mawɗo leydi ndi hanki to guddum jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal no fewi saabu hande mo tawi toon to Sédhiou eɗen gandi mawɗo leydi ndi kala ɗo yeehi gam waɗoyde toon ko fati banggue conseil présidentiel e batu jagorɗe kala heewi wadde toon balɗe 5 balɗe 4 o erima wonande rebelle mo MFDC ndeɓe gasata ha luggiɗa ɓe gubba haare hankkadin ha laaɓa ƴeewe hol ɓamtare Casamance nde jogori dañde hanki o ko accident musɗo waɗi to diwan Kédougou koye werla koninkoɓe leydi Sénégal sara wuro wiyetengo Nummu Fouka ene tawi nder commune Madina Bafé e nder diwan Sareya koninke goto wasi hen fittandu mum jeenayo gañima hen tato ne tampi goto ne woni e koma so tawi koto leydi Mauritanie hanke hoorejo leydi mum waɗi yangara gam iwde to lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott yaade ɗum to Neema ngol woni goo makko gila wo toɗɗa e gardinde le fo laamu o yuɓɓini toon hanki batu jagorɗo kono ko ɓuuri teskede e nder batu mabɓe ko yidde ƴellidde gaynaka e nder diwan Neema yidde ƴellidde pewnugol kosam e nder diwan Neema sabu ɗiɗo duuɓi 4 usine darnaɗo toon walla entreprise darnaɗo toon mo ganduɗa waɗama kene tolno 40 millions koppareje dollar beele leydi Mauritanie wawan hoore mum to banggue kosam kono yiddeɓe ko ƴellidde ko fate banggue gaynaka e nder diwan o guila to banggue remde ko jawdi ndi ñamata e toppitade gaynaka ha gaynaka wawa jogade leydi ndi nde tawno gaynaka ko jogoto e leydi he ko ene jeeya ko ɓuuri hewde ɓe kolliti toon mahde hôpital mawɗo no fewi toon to Basigno nde tawno ne fina toon kene tolno e 120 ujunere fittandu taw ganduɗa kala hen dafaɗo ala ɗo safroto ɗum jeeyama e batu mabɓe jagorɗo teskama sifande nandiral hakkude aynaɓe ɓe leydi Espagne kamɓe aynaɓe ɓe leydi Mauritanie nden sifande waɗi ɗum ko Ahmed Wuldo Mahmoud sifande nde kene tolno e 200 nagge wadde métissage hakkude muɗum e nayi Mauritanie taw nayi men ɗi ne ɓiranno litre uji 3 ma wattu ɓirde ha 36 litre beele kadi leydi ndi ɓuura ƴellitade hoorejo leydi Mauritanie ƴetti laana mum ndiwowo fayi to duha lamorgo leydi Qatar gam tawtorede jonde nde loni jogori yuɓɓinde toon ñande 5 nduɗo hen lewru ɗum noon koko fate banggue wallidde leyɗele ɗe ngala doole no fewi ha tenti to banggue Covid-19 oɗo henna no arduno ni henna to leydi Mali fiyande wande toon to nokku mo mbiyata Saran sara kan mintereɓe taweteɗo e quelques kilomètres hakkude muɗum e Tombouctou finoɓe to Saran hewɓe mbiyanoma yo giw sara ka mintereɓe ɗo wino noon ko ɓen worɓe joguitiɓe armeji so on giwani kala ko hefti moon onon gandi kewna 10 kilométres o biiji gulɗi jaw beddama toon ɗiɗo mbasi pittali men ɓe kalani ko laaɓi gam ko koninkoɓe walla ko civil en tato gañima hen ɓenne gañiɓe kadi andaka so tawi ko civil walla ko mintereɓe to diwan Kayi
ko werla goto mo hinde toyta parado tx ch 68 74 couleur danejo ene wonno e nder makko gardiɗo cetal ballal taw ko biyeteɗo Amadou Tina Coulibaly ne wonde Dieynaba Sissoko gardiɗo to banggue ndema aɓe gonde chauffeur mabɓe sanga 14 heures kene wona 16 kilométre hakkude mum e Jeema ko ɗon wonɓe jogitiɓe armeji nayiɓe kamɓe oto mabɓe kala to leydi Guinée Conakry colonel Mamadou Doumbouya waɗi fiyande mawde caggal kanko hoore makko nde yeehi ha ton to boowal laaɗi diwoje ngal Conakry ngal Cheikh Ahmad Touré jaɓɓademo toon ɓiɓɓe guinenaɓe wurnoɓe toon to leydi Tunisie saabu won hen cellani gari kene mbamba kanko hoore makko o ƴetti sukaɓe o ƴetti mawɓe o wallodiri koninkoɓe wonɓe ngam muññiddeɓe e caɗele ɗeɓe gurno toon to leydi Tunisie o holliti o wawa wonde lamɗo leydi o yiya ɓiɓɓe leydi makko ene lebte caggal leydi makko o muɓɓa guite o accira hono noon to leydi Gabon discours hanki Ali Bongo o ndimba to Libreville Gabon jonde wannode to banggue nden kay kisal ladde tropical taw ko ladde Afrique centrale saabu toon so ladde nde boni saabu oɗon gandi Afrique centrale ko leɗɗe e ndiyam ɓuuri hewde toon ɗum jeeyi sababu duule jofata koye leɗɗe so yi ha woni juulal takkusana hankkadi ene wayno nangue muti ñalawmaji ɗi ne dabɓiɗi jeeyi sababu ko asma noon e ɓatti leydi nde tawno ko duule kadi ne notto toɓoli jamma e ñalawma nden ladde noon so boni tan gueɗe ɗe kala yakkima koye nden jonde o tawtorno ɗo Libreville Gabon o holliti omo andi no yiiri discours aji Afrique ni ene hettori ni ko ɓuuri hewde leyɗele Afrique hakkude e France gasi ɓerɗe mabɓe gasi ha heddono leyɗele jiɗɗe jokkodire France to banggue partenariat to banggue golle ɗum hankkadi no wawi fiɓede wona e mbadi golle taw hunde kala ene yuɓɓine e ndiɗon mbadi pewal musidɓe tedduɓe ɗo kaɗeten actualité ji ɗi ha kikiɗe ma on kettoyo actualité ji moɗon kabruji mon e ɗemgal Pulaar so jomiraɗo haaji yewtere men buuɗal yurmeende eɗen puɗɗora taw teskuye mo teskiɗen njuulu ene ŋakki e rendo men njuulu ene ŋakki e galleji men mawɓe ɓe ko juuloɓe kono sukaɓe juulata ko ɓuri hewde e sukaɓe men gona juuloɓe ko ɓuri hewde e mawɓe men kadi mbiyat sukaɓe juule kono tentinta tene kadi cattinta sa ari kadi e kewuji men ma taw hewɓe juulata saabu kew men aɗa yangue inde kewuji men ko wonde kala aɗa yiya waktu yona yimɓe ne jooɗo ha waktu ɓenna taw jomumen juulata woni hen ɓuuri hewde juulata jooɗata ko ɓuuri teskede noon ko jeunesse o woni hen ne jaaha jama ne juula woni hen ne juula e galleji kono ko ɓuuri hewde e sukaɓe rewɓe e worɓe juulata joni wonata koye nder suudu tan ne woni TikTok walla woni Snapchat walla ne woni réseaux sociaux mum yimmum juuli gayni an juul eyi ha ɗum ɓenna walla jomum yaha école arta ma kikiɗe juulani subaka nde yahata nde juulani tisubar juulani takkusana teɗe artine tampi nanɗon liiƴo sara maɗo jooɗo ɗon juulata futuro juulata gueeƴe juulata hay darra on so mawniri noon o wonata neɗɗo juulowo saabu neɗɗo mahato e hunde ko guila ne famɗi woni yimɓe ɓe jiyata ɓe ɗaccata juulu ɓe jeebota ko juulu ko guila e cukaku kala ko mahiɗa e cukaku sa mawnidi hen a wawata woppude law kala neɗɗo mo jiiɗani amani juulu so waktu yoni wo juulata ko ma wo jooɗo kala nde waktu yoni o dañat tan gantu soit ko gantu audio WhatsApp walla ko heɗade hunde walla ko larde film walla ko ɗankinade walla ko maykinade ha waktu o fanɗo ɓennude
nde fuɗɗo julde teno so tawi waktu o arani o wayata noon so waktu o arani o wayata noon teno juulu ko kañum neɗɗo tagira ko ɗum serduma e o mo wona julɗo o ko juulu tan nenaɗo Allah sa sallam ɗannani gam addunoyde ko heddi ko foof ko jibrilu arata tawamo kala ko heddi ko jibrilu arata tawdemo ko juulu tan o yeehi kanko addoyde nde tawno ko ɗum waɗi o wi juulu nguɗo ngu jiiɗon ngu jamiroɗon yon mbat ko ngu serdi on e kefragal sa yiɗi wontude tan kefer accu julde so yiɗi koora so yiɗi cakkoɗa so yiɗi moƴƴa so yiɗi jaaha makka ko jiɗɗa fof mbaɗa caggal tan a juulata an a wona julɗo saabu ko juulu ngu woni carte ma d'identité andindema an koye l'islam jeeyaɗa kono a yiyat l'islam a yiyat yimɓe aɓe juulɗikini taw ɓe juulata ha tente nder galleji men ɗi en gona jangguinoɓe sukaɓe juulu en gona yamiroɓe sukaɓe juulu baaba galle so wone galle so waktu yani salli guinima gayni ummorta allahu akbar tan wurna tan habbira noddata rewɓe noddata sukaɓe fadata hay goto natta e cuuɗi gam aftade sukaɓe jangguina sukaɓeɓe e mahade juulu rewɓe ɓene so tawi ɗon juula baaba galle ala ɗon mahon sukaɓeɓe juulu jaran mon hiiɗade sukaɓeɓe jaran mon tettude tan ko noon cuusaɓe hande sukaɓeɓe cuusaka rewɓe hewɓe hande ne kula ni hay haalde sukaɓe men saabu sukaɓeɓe ko ñirɓiniɓe ko mettuɓe ƴiƴam goto fof ne aña hoto ɓiyum mettinande ɗum hoto ɓiyum tikkande ɗum walla hoto ɓiyum joñade gartaɗa welno neɗɗo mo ganduɗa oɗo henna faabomo janggo makko ɗum woni yiddemo newnanamo e woni gueɗe hawo yejjita janggo makko jejjitanamo janggo makko kene lebtamo ko gueɗal ɓurgal teskinade nder renndo ngo saabu Allah subhanahu wa taala ne haalana men de woyli wodani ɓen aroɓe julde aɓe ngamkino e nder juulu ngu so tawi ɓe gaari julde tan heddi gari kala ko faati banggue teddedi fayima mabɓe guite mabɓe nanayi télé guite mabɓe nanato guite mabɓe nani ga hen aɓe ngablikino aɓe naaɗikino hanka sa ari julde tan gasi hanga elle garɗa koye mayite woni hen yimɓe ko noon mbayi soɓe juulata ɓe ngablata ɓe larata télé ɓe larata téléphone haaju mabɓe ala hiɗa kono soɓe wiyama tan gaare juule ɓe gummoto ko ɓimɓe amɓe jomne ama hay nangude koppi tigui rigui ene ama hay tukkade tigui rigui ene ama elle tan gonɗo e mayite ɗum ɗo henno ko hunde bonde wona ganduɗa aɗa jooɗo joni joni tan mbaɗa 30 minutes e nder téléphone mbaɗa 10 minutes e nder vocal a wawa wadde 5 minutes e nder juulu dokka ɗum fodde mum ha timma sa darima mbaɗa Allah ne yima mbaɗa ɗi yiya Allah subahanahu wa taala mbaya no sohna rahmatullahi wanoni an debbo o mbaya no sohna rahmatullahi wano an debbo sohna rahmatullahi ko gabonaise hayso bamum woni sénégal najo o jibina ko gabo yumma ko gabonaise ko jikku mo jogui comportement mo jogui l'islam naatema ko ha ganduɗa kala wutte joɗɗo jareteɗo yangue jareteɗo inde jareteɗo cérémonie jareteɗo kew kanko o handini on wutte ko ɓorna ɗum o rewra ɗum Allah subhanahu wa taala kala cakka jotka kala jawo yongo kala lati urɗo kala ko yooɗi o handi ɗum koye rewru ɗum Allah subhanahu wa taala kanko rahmatullah kala cuuray urɗo o handini ɗum koye rewru ɗum Allah subhanahu wa taala somo yalta no yiiɗi fof yo wa kono so huccite Allah o yooɗat sabu wi Allah subhanahu wa taala min jimmi tan wonde ko joom suudu annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna hol ɗum sabu wandi aduna mo wuuri o aduna ko beelel jeeri ndungu ɓooyani ko yawti beeli jeeri fof kori ha laaɓi
ɗum woni beelel jeeri. sa nani beelel jeeri ko ndungu ngu silti hande beeli jeeri fof kori ha laaɓi nayi koote boyli e forage uji walla ngabboyima durgol to ndiyam woni. ɗum noon musidɓe teddi woto beelel jeeri homtu men. ganden neɗɗo wo tagrita ko yo rew Allah. Allah haali deftum teddunde woni qur'anil karim tagrani yimɓe e jinneji so wona yo ndewmo. hoto aduna o homtu men. kala ka eɗen mbaɗa kam ndewen Allah subhanahu wa taala. ɓayde istighfar ne woodi duttoɗen astahfirullah kono ko dewal Allah ngal woni hoore kala hunde. kala hunde neɗɗo ɗo waɗa e aduna ko rewde Allah nde woni 1. sa luppi rewde Allah nde a wawa wadde hunde ha Allah welema. social uji jiiton ɗe aide social mo jiita woɗe ɓe ne mbaɗa ko moƴƴi kono holko saabi Allah weletakeɓe sabu ɓe ndewata Allah. ɗum noon neɗɗo a rewat Allah mbaɗa social hakkude ma yimɓe. social ko hakkude ma yimɓe. Allah tagɗoma wimi tagrani yimɓe e jinneji sona yo ndewam ndewamo. kanko ko ɗum tan neɗɗo goɗɗo wawa rewande neɗɗo goɗɗo Allah. ko an tan rewanta hoorema Allah. ko heddi ko ko social balle hakkude ma e yimɓe ene ɓeydanma uddide demal faade Allah subhanahu wa taala. ko dewal Allah mangal gongal ngal gonɗa e ɗaɓɓirde beele Allah welema. ɓayde njuulu fukkota koye neɗɗo so wona o maayi. korka aɗa ronkita acca saɗa wawi ñamminde ñammina sa awa acca. yaade makka fawi koye jogade sa ala waɗɗake ma. yaltinde asakal fawi koye jogade so yettaki ɗon a yaltinta. wona na fila sa ɗiɗi mbaɗa sa yiɗa goppa. tawi korka sa yiɗi mbaɗa sa yiɗa goppa. wona kono holko fukkota koye ma ha maya ko njuulu. njuulu fukkotoma kono mbiɗa a maayi o taƴi gasi. o taƴi kaari maayi gasi. njuulu gasi e ma ha laaɓi. heddono hankadi ko njuulɗa ko fo rendine ñaawe hasɓe tongue. so tawi ko 0,0 dañi bone wona. donc firti noon ko njuulu hayso koye perfusion gonɗa allele leeso ma hôpital a wawana hoore maɗa juuldu no jamirɗa ya juultu. a natti wawde mouvement ji ɗi juule ɓernde ma waktu o yoni. gonduɗo e ñawɗo hôpital so waktu yoni aɗa foti wiide ñawɗo o waktu o yoni. ɓayde o wawa jooɗade o wawa haydar to woni ɗo ko leliɗo tan o wawa hay wahlitade andimo kam waktu yoni e nder ɓernde makko mouvement njuulu ngu o waɗa ɗum. o anniya o waɗa mouvement njuulu ngu. ɗum woni njuulu fukkata ko neɗɗo so wona maayi. allahu akbar. Allah ne sattini njuulu ko hunde mawde nde ɓurɗen yeebade. ko hunde mawde nde ɓurɗen yeebade. ɗum ko dente men fof ne jeebi njuulu. dente diine dente ambiance dente noos fof ne jeebi njuulu. sabu aɗa joni dental ziyara walla goɗɗum yimɓe jooɗo ha waktu ɓenna ha jammani woni hen ko ten juuloyta. walla yimɓe fof kaftorani ƴeewaɗ ɓittiɗa hay salligui a salligui tan comoɗa hen. holmo puntuɗa. Allah subhanahu wa taala funtata ɗum hoore ma tan puntata. ko hunde jarde accude haqqille musidɓe teddu. battenen haqqillaji men moƴƴi. yeeso ngo juulata. yeeso ngo salligintako kala kaɗa hula hul ɗum. hul neɗɗo mo juulta. neɗɗo mo juulta ala ko ronki wadde. neɗɗo juulowo gonga e gonga no Allah subhanahu wa taala wiide neɗɗo juulowo gonga e gonga o wonko wawa wadde. saabu juulɗo gonga e gonga wonko wawa wadde. saabu njuulu tigi rigui sa huccite Allah subhanahu wa taala a waɗi aɗa yiya Allah subhanahu wa taala a waɗi Allah subhanahu wa taala ne yiima a wonka wawa wadde. saabu hakkude njuulu e njuulu wonka wawa wadde. wona tisubar juulal fajiri juulal tisubar takkusana futuro geeƴa lelima kala njuulu ngu mbaɗɗa aɗa yiya Allah Allah ne yiima a silmini a gayni wonka wawa wadde saabu Allah ne yiima. a waɗe ɓernde ma déjà Allah ne yiima wonka wawa wadde. kono ala ko donkuɗa wadde nde juulta nde a waɗani Allah ne yiima saabu a juulake. ko gueɗal ngal ciftinten koye men enen fof. min e men enen fof to khutbaji men jeeya. toɓɓere wonde nde jiɗɗen natande
yo Allah rokku men tinnade e heɓtinde ko jinnaɓe men mbaɗani en ko adi nde mayata. Yo Allah rokku men tinnade e jinnaɓe men e yiide ko jinnaɓe men mbaɗani en ko adi nde ɓe mayata. Kala nde jiiɗa neɗɗo booraɗo e aduna ko neɗɗo lurdowo jinna mum, jaɓowo lurde jinna mum, a yi booraɗo. Neɗɗo mo jinna mum cuusa ɗum, jinnama ko cuusamo o min cuusamo, o ko jahannama tan min ko mbarodi tan, a yi booraɗo. Ngara e galle tawa ɗon debbo walla gorko jinnama ko cuusamo, so haali tan so jinnama ko kaali tan o lawoto, woto wanmo sehili, hoto yaade makko, hoto ɓattomo. Mo jinnaɓe mum cuusa haalande ɗum haydara, so kaali tan lawoɗa pilñitoɗa jinnaɓe maɗa, sa yalti guiƴen diddanma. Kala neɗɗo mo jiiɗa pour kittoɗo jinnaɓe mum, beddotoɗo juuɗe jinnaɓe, ufnotoɗo jinnaɓe, wallahi ko guiƴi ken piyatamo. So yalti o rewata ko dorsol tan, o rewata ko caggal yimɓe, kanko waɗata yimɓe ataye, kanko jogoto paɗe yimɓe, kanko heedi caggal yimɓe, ko mbabba yimɓe tan. Sa yi jontaɗo jiɗɗo jinnaɓe mum, mo jinnaɓe mum cuusi, kettiɗo jinnaɓe mum, so jinnaɓe mum kaali konngol fawata hen, a yi laamɗo dow, so yalti ko laamɗo, ko yimɓe ndewata e makko, ene mbatamo ne mbannamo fof. Nde tawno ne sallam konngol makko ko Allah yamirta yo haal, aljanna men aduna o woni koye koyɗe jinnaɓe men. Sen jiiɗi wuurde moƴƴam ko jinnaɓe men, sen natti yidde wuurde moƴƴam ko jinnaɓe men. Pirgirɗen e maɓɓe, tinnoɗen ndentoɗen woto jinnaɓe men kulde en. Wonɗo ɓe mawnata seeɗa ɓe ndentoma sabu ɓe gandi jikkuma. Goo sa fini a salmintaɓe, a ala e maɓɓe jurum. Sa dañi ujunere dokkoyta ko woɗɓe, jiɗɗa ko rokkude woɗɓe ha mbima ka moƴƴo, a dañata ujunere ha pecca guitta hen temedɗiɗi dokkaɓe. A yahata nder wuuro ha jiiya kodde kosam cooda gaddanaɓe. A yiyata laafa jotka ha mbiya ka handi koye baaba gadda. A yiyata faɗo yongo ha mbiya ngo handi koye nene gadda. A yiyata toon tew mo ganduɗa o ko kesso ha mbiya hande yomi juɗanɓe ɗo tew ha yaafa mi addana ɓe. Kala ko jiiɗa kandinta koye hoorema kandina e goɗɗo, kono handinta e jinnaɓe ma, tende ɓe jibinma nde ala fof koɓe kandinanima e moƴƴere. Pap ɓe kandine moƴƴere, ɓe jejjiti koye mabɓe, ɓe ɗanotako, ɓe ñamata, ɓe jarata, ɓe lototako ko an tan, koye ma tan ɓe koɗi, guite mabɓe koye ma tan, kala kene welma ɗum ɓe mbaɗata. Ko ya moos, ya jal, ya welto, ya sellu, ya mawnu, mawnuɗa ufniɗa ɓe, mawniɗa nattuɗa hettade ɓe, mawnuɗa jonƴaɓe, mawnuɗa dañƴa palkisiɗa ɓe. Sabu holɗum, sabu a jangi, a wawi, ɓe janggani, mawnikinɗa e dow mabɓe. Mbaɗa andi ko Allah haali, mbaɗa Allah haali mawnikinɗa e dow mabɓe. Mi jangi, mi wawi français, mi wawi anglais, mi jogui diplôme tuji ha heewi. Diplôme tuji mabɓe ɗi ɓuuri forde diplôme ma mo mbawɗa jogade kala. Sabu holɗum, kamɓe jibinma, kamɓe dokkuma gurdam, kamɓe mawninma, kamɓe nannuma jangde wawde wonde foof, kamɓe nannuma meccal, nannuma jangde, kamɓe gandinma aduna o, ko inɗe mabɓe ɓoriɗa, ko jettoɗe mabɓe ɓoriɗa, koye mabɓe askitintoɗa. Ɓe a wawa ɓurde ɓe abadan, hay sa yiɗi lamɗo leydi a wawa ɓurde ɓe, hay sa woni lamɗo leydi kamɓe ɓurma. Ɓe natɓe diƴƴe piye maaje, jii mayde ha jettoyi leyɗele Europe, jettoyi Amérique, jetti Afrique, goni toon ne liggo, ndesi debbo gaddi jibinma toon, mawnuɗa toon, mawnikinɗa e dow mabɓe. Sabu holɗum, a watti yaade école aji mawɗi, walla dañi diplôme tuji ha heewi, ɗurnoɗaɓe, palkisoɗaɓe. Allahu akbar. Ɓe a ɓurani wonde jambaro, a ɓurani ɓe suusde, ɗarɗo ɓe ndewi ɗo, finoɓe guila 4 heures du matin, ene dogane mbadda métro ji e laaɗe kursi, jaha golle, golla golle cattuɗe, lewru maaya, ɗawa koye mumen, ƴeewa dañde galle maha, ƴeewa ñammindema, ƴeewa mawnindema, ƴeewa nawdema école ha gona ha mawna, beddoɗa ɓeɗa hen no jaha bolol maɗa, a timmani. Mi dañi 18 ans mi yeehi maire e pawani hamni, ɓene kamni,
mero e pawne kamni ɓeni ɓe ɓe goni ko hangede konngudi ma ko ɗum konngudi maɗa tan ko mero e peero ko hangaɓe ɓe ko mbaɗi compliqué allahu akbar so wannoɓe compliqué a wurata yumma e bamma so tawi tan ko compliqué ɓe gonno a wurata a wawa wurde yumma e bamma jiɗanma tan ko jaam hol jiɗɗoma yinma ko yumma hol jiɗɗoma ko bamma yinma yinma ko yumma yinma ko bamma kala ko mbawɗa dañde ko kamɓe gondi e ma kala ko mbasɗa ko kamɓe gondi e ma sa waɗi koɓe añɓe ma jiyata tan koɓe añɓe ma jaaha mbaɗoya babiraɓe jamɓe sehilaɓe ne ñamayma ne jarayma taw yumma e bamma ne ponnoya subhanallah jaaha mbaɗoya babiraɗo jarano sehili mbaɗoya yumiraɗo jarano sehili an debbo acca yumma jaaha mbaɗa yumma jarano sehili aɗa yewtuda e mum aɗa itta wutteji aɗa rokka ɗum aɗa itta cakkaji aɗa rokka ɗum aɗa welno ɗum taw yumma nanɗa a haaldata e mum a ɓattatako ɗum a rokkata ɗum ne heewi e nder renndo ngo mbaɗa babiraɗo jarano sehili aɗa ñammina ɗum aɗa yarna ɗum aɗa ɓoosa ɗum aɗa wifa ɗum aɗa rokka ɗum aɗa acci bamma a ɓoosata bamma a wifata bamma a yankinanta ko bamma a ɓortanta bamma foɗo a yewtitta e bamma a takkota ko bamma a ittata wuttin ɗokka bamma a ñamminta ba watta bamma haydara holno dañirta holno dañirta ɓe ko ɓe goni bonheur men ko ɓe goni aljanna men ko ɓeɗo henno goni aduna men ko ɓe goni laakara men ɓe jinnaɓe ɓeɗo jinnaɓe ko ɓe goni bonheur ala foɗo woni wona amérique wona france wona italie wona espagne wona europe wona asie wona bonheur ko jinnaɓe ma jaam ko jinnaɓe ma soɓe guuri soɓe maayiɓe kadi koɓe a sakkantoɓe a duwantoɓe a neldatɓe duwaw keɓa ko balyel tinise a fiyaɗe ɓalal tan artayma a fiyaɗe ɓalal tan artayma sa woppi keɓa keɓata ko ni foti kono ɗo jotto jagga juuɗe feewi hoore min de mi anda fof ko mbaɗmi hooram yurdi to mbaɗɗa hoore ma won maccuɗo jinnaɓe ma won korɗo jinnaɓe ma ma yi joni joni fof tawma ɗon ma yi keɓa fof joni joni barke arat suturo arat cellal arat dañal arat yaajede arat moƴƴere arat ɗiggere arat ten a jibiniyat ɓiɗɗo janggo mo ene rokkuma fof aɗa wawi ɗiggande jinnaɓe ma mbasa dañde jibina ɓiɗɗo laamɗo mo ene daññuma fof mo ene walluma fof mo ene waɗanma fof wona ɗum ɗo henno ko hunde jarde accude hakkille musidɓe tedduɓe ɓiɗɗo foti tan yidde ko jinnaɗo mum debbo o e gorko o ɓattoɓe danodire mabɓe sa dañi sens wurdude mabɓe hande wonɓe ɗo henna hande nana aduna he aɓe ketti en aɓe jogui ɓe ngala sinno jinna mabɓe hande ne gurno wallahi ɓe gontata kamɓe ko pittali jinnaɓe mabɓe haalaka enen wurdaɓe jinnaɓe ɓe gurnaɗo jinnaɗo nan jogui bonheur ha heewi nan jogui aljanna yeeso mum ɓe jinnaɓe men gurani ɓe hande sago mabɓe tan ko yo ɓen gartu nemo e koɓe jogui ko hayso ko mbuɗu goto ɓe jogui ɓen nemo e mbuɗu ngu an aɗa ridda ɓe ɓene gooɗe yoɓe gartu an aɗa ridda ɓe yo Allah yaafo en yo Allah renen ɓeydana men jaam ɓeydana men suturo e celal e yajede so buuɗaliru nde feeri feeñi feeñde e ɓattake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe